A waay. Wallahi a faamaani Sar. Wallahi a faamaani. A faamaani leydi koko boni. Sar. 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 Ana waawa accita. Sar. Accam, accam. Sar, Sar. Sar, aɗa anndi kam mi meeɗa noddude mon. Sar. Sar, leydi koko boni. Sar. Ndekete Sénégal fof wonti bonande bonde wuyɓe. Dégradation bone waɗi. Aɗa anndi kam ko geddu men o mo wujjaaka taw. Holen geddi? Mi yehi Tingueji naane, ummi ko Tingueji. Jooni jooni ko daral foora dewmi. Gettuji nana piye, wuyɓe jamma e ñalawma gaccani nana bardiral bone waɗi. Gettuji fof nana ngujje. Bawɗi ngujjama haa laaɓi. Sar, min e ma. Ko Allah waddi en. Kadi hakkunde meɗen wona hay hunde. Min kala ko woodani. Anani. Sar, heɗomi, heɗomi kala mam ko, heɗomi noon, heɗomi sabi Allah. Tan mbeɗa nana haal, haal, haal. Ay min. Min ko pullo. Kadi Sar, an ka séeréer. Ɗo jooni to gonɗen ɗo. Gonɗen koye Dasere. E kala wo sungu fof wona. Eyyi, ko Dasere, Allah ne seni, mais tan Sar, annene, wona min so tawi mi are ma, ngardi ma ko yen jewti. Sar, gedduji fof nana ngujje. Dégradation de la SAC. Tous les personnes nana SAC e la gedduji amen. Inmi ko ngara jewten. Min e ma ko enen jiidi, yumma jiidi, baaba. So mi alaa ɗo, ngonanaa-mi e geddu o. So a alaa ɗo, mi wonan ma e geddu ma o, mi reenan ma kadi, enen fof en gootum. Kadi hakkunde séeréer e pullo, ko enɗam gootam. Sabu aɗa anndi kam hannde, kala nde kuɓɓinmi wonki ma, mi yiita ɗum. Kala nde kuɓɓinɗaa wonkam, a yiita ɗum. Hakkunde séeréer e pullo, hay gooto naatata. Kamɓe njiidi yumma, njiidi baaba. Kadi Seek, min sa yi saha mbeɗa jooɗo mboɗo ɗum ɓernde, wona sagam. Seek, sinno ko sagam min, kala nde pinmi, tawa welti am. Minen njiidi yumma, Seek, hoto woni wuro mon ni, Sar? Wuro, hoto woni wuro mon? Dëkk o mon ko holto kadi ni? Eyi. Ko haalda fof no yoodi. Wallahi. Min e ma. Wallahi. An ka bandam. Wallahi ko bandam. Eyi. Wallahi. Gettu o ko minen ɗiɗo. Min ndendi wallahi. Min ndendi. Wallahi. Ay aduna. Wallahi. Ala hay gooto so. Ko mere. Ko mere. Wallahi. Sa ari e min, aɗa dugde e min, min kadi, min mi oppatama heen. Eyi, kadi ne woodi, mbeɗa anndi ko parce que ɓanndu ma wulat, kono kadi min mboɗa ɓanndu wula. Eyi, ko min waawma ni, kono ɓanndu ma wulat. An waawi kam? Eyi. Kono noon, jarani. Ok. Eyi, jarani. Ok. An waawi kam, ma laaɓ. Ay an, ka pullo. Min ko mi seeɗi. Wallahi. Eyi. Wallahi. Sa ƴeewi, ko mi nanɗo pulaar. Eyi. Hay gooto waawaa ñohde mi e pulaar. Min. Wallahi ka, parce que en gootum. Eyi, ko mi séeréer. Mais kono mboɗo nani pulaar. Wallahi. C'est parce que min ko Ceerno Aliou janngita kam. Ceerno Aliou Thiam Wuro Sogi. Eyi, Wuro Sogi. Ko ceerno? Ceerno Samassa ko ceernam. Matam ɗo ko ceerno? Ceerno Touba ko ceernam. Ko ceernam min kadi ko gootum nde kadi ayi, ayi, wallahi ko lahal yiyete mbiɗa. Eyi, ayi ɗo. Wallahi. Ko jam tan. Wallahi Allah. Haji hakkunde an e min. Pullo e seeri. Aɗa anndi suñu dëkk. Eyi. Bu fa ñëwee, dañ lay teral. Ñun ay séeréer lañ. Teraanga rek la ñu xam. Kon bu ñu nekkee fii ci gétt gi, nañ ko rafetal. Wallahi Allah. Loo fi jaay lu ne sa wërsëg la. Waaw. Lu ma fi jaay lu ne sama wërsëg la. Wallahi wërsëg. Jarul ngay dem ci sëriñ, di ma yóbbu ci sëriñ. Allah. Ay, yow, Soxna Bala woo, de, heɗo tan. Haal faati. Heɗo tan. Soxna Bala woo. Mu expliqué mo lépp. Yaa ngi dégg? Ko woni? Ma woo Kisma. Mu ne ma, yaa ma yóbbu ci sëriñ. Kisma? Moo ma ko wax de. Alaa o haalani ko. Kay. Kisma tooñi koy. Ko gonga, ala, ala, ala. Jooni noon, comme que wuro ngo, ko dañiɗo sàcc. Wallahi. Gujjo. Bandiiji mum. Eyi, gujjo. Gardien, gardien. Eyi. Aɗa anndi? Gardien. Eyi. A waɗat 2000. Min mi waɗat 1000. Eyi. Ala, ay min wona gardien. Ay min o, ko alhamdulillahi, mboɗo hooli ñawdo galam, mboɗo hooli jaasam. Min mboɗo jogii ɗo jaasi, mboɗo jogii kadi laɓi njuulaaji. Ɗum ɗon alaa problème. Njiɗmi wiide ma tan ko so mi yalti janngo e jam, taw aan aɗa waawi jooɗanaade mi e geddam he, ndeenanaa kam geddu o. Min kadi sa yalti, mi jooɗoto ma e geddu o. Kadi faam, pullo rokki séeréer kosam. Eyi, min kadi mi haalante, so mi yalti, aɗa ndaara kam jawdi ma. Ari ɗi. Min kadi, min kadi, so mi ari, mi ndaaran ma jawdi ndi. Sa yehi, mi ndaaran ma. Ndaara. Pullo e séeréer. Ay, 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 Allah.